coftal ɓalli men ko adi fof noon ko wiide on juulen mo wuuri yo Allah tawno en julɗele kewɗe alet hannde kaleten ko kabaru timmode Ligue des Nations ko alet hannde Espagne Portugal pettata ko ɗo e yamɗe 19 weeyo aduna yonkon mbiɗi sikki ko on ko nden yamde mamin gar hen kam e kaw ngu France heeɓi dow Allemagne e ko yowiti e jonde tatoɓere nde kawodire ɗiɗaɓal timmal ne jirwino mamin gar hen ko wona ɗum mamin jewtit tedduɓe kabaru kawodire cehlagu baɗɗi e ɗe ñalaɗe Sénégal teldi Irlande Côte d'Ivoire kam e Mali kam ko hawaɓe Niger kañum hawi Gabon hono noon Mauritanie hawi Centrafrique timminirten ko kabaru fukku cenglel dawal cakkitingal Basketball Africa League fuɗɗima gila aljuma to Afrique du Sud tedduɓe ko ɗum woni toɓɓe men bisimilla heedi e karallagal ngal ko Saliou Diawo kañum e Malang Sonko ɓe beltanama mi salmini kadi yaadiɓe men e yewtere nde kala e saaha eɗen gowi joddodade e Arouna Déme ko Dieynaba Sow no wonno arde ɗeɗo balɗe kono ko ɓuuraɗo ɗum haade mo arde o ñamoyte Mamadou Fall ari o ñamoyte o e on calmina on wismama e yewtere nde salmitama Aissatou eɗen calmini kala hettiɓe en eɗen mbiya kamɓe kala julmo wuuri Aissatou a salmitama no fewi en calmini kadi Arouna Déme en calmini kala hettiyankoɓe eyo Mamadou Fall a yewnanomo jaadiɗo men goɗɗo yewtere nde ko Yoro Mangara Yoro a salminama salminama an kadi Aissata mi juurimama juule mo wuuri yen julkewɗo jalloɗo jaafo min jerni min jaafima tedduɓe kabaru men hannde mi haali ɗum ko haala Ligue des Nations ko alet hannde Espagne et Portugal pettata kawodiral cakkitingal ngal ɗum woni timmal ngal ko ɗo e yamɗi 19 weeyo aduna yonko hade min garde noon e ngal kawodiral en daroto e jofngal nane woni France Allemagne Mamadou Fall wi France woni diɗɗalam Yoro mbeɗi sikki France ko diɗɗal ma an an goɗɗo rono ɗo Allah ñiɓimi eyo français wi jonde tataɓere ɓe loggi Allemagne ɗiɗi e wolum Mbappé loggi loggol muɗum 5 ɓiwol ngol watti 9 lawol 9 komo ara e sélection France o komo fetta holno jiruɗon kawngu France heeɓi caggal nde wasi kawoɗiral mum ɗiɗaɓal timmal yeeso Espagne so tawi wiyama tan ko yiyako e fettugol no foti yaarirde ni Allemagne fotno fiide kono noon France ne jogii fetoɓe ɓe ngannduɗaa hannde saɗa wiye aduna ɓurɓe heen forde ko heen ɓe njeya Mbappé ko waɗi ko e bimo marqué o ɗum ɗon ko ma mbawa o ɓaade contrôle o ne saɗi après aɗane 6 métres mais o nanni but gadano o waɗi passe goɗɗo e ɗiɗaɓel ngel kono so wiyama e football e occasion ji e fof ko Allemagne wonno yeeso kono noon ko France ɓuri ɓe hedde sans fande fiiɓe loggiɓe ɗiɗi maɓɓe noon ko waɗi ko équipe nationale France ne musni ne moƴƴi ne yooɗi ɓaade ɗo e bituji jeeɗiɗi tan heddanimo pour o ƴetta record mo ngannduɗaa ko kañum Olivier Giroud jogii woni ɓurɗo heewde ko loggi e équipe France eyi o waɗi golle mawɗe to France ne kono to Liga to ne ko kanko ewɗo sahaa ɓuri heewde loggi mbeɗi sikki hokkama ngal desewal eyi kanko ɓindi ni ɓuri heewde loggi e Europe fof ko wiyete soulier d'or ko kanko ƴitti ɗum kono noon ɗo e France hannde yiɗɓe me keewani sa nangi radio ji ɗi téléji ɗi e kamɓe fof aɓe jennamo tan ɓe mbino ni o yiɗno accude équipe nationale paade ko yennete ko heew aɗen noon leydi wiɗo France ko comme Sénégal tan wawɓe ɓe ɓe jiɗataɓe ko ɗon ɓe mbayi koɓe haajegueji Arouna hol yande ma hen aɗa yaadi ko yoro haali ko eyyi mboɗa yaadi hen no feewi hay so yimɓe jiirina pettugol ngol darori ni kamɓe noon no wawi yiyede France ne heddora seeɗa saabu aɗa andi hewɓe maɓe garani banggue défense o parmuɓe ne keewi seeɗa on sikki sa défense Saliba no gonno hen wata no wayni jaɗaɓe Espagne hawrata ɓe ne kono no wayi foof kamɓe dartima haɓe kamɓe dartima par ce que hoɓe jogui yeeso ho no teddi
ay sa yi Allemagne kañum futtinoma artude sikkuno hankadi fini sabu ma on duuɓi ɗiɗi walla tati Allemagne wona natti wonde Allemagne mi yimɓe ganduɗo kono Portugal libiri ɓe ñande allarba ni oni hande de France non tan hawri ɓe woppiddi ɓe balɓe petti haɓe tampi ɓe nannani dañi laabi ɗiɗi walla tati tan rewi caggal maɓe nani mbo jaggi noon ho wi faresinaɓe no mbaye Mbappé ni ko ummi France woyi Espagne o welani ɓe no fewi ɗum tan woni sikkitali ɓe jogue makko ɗi fof ma won hitane hande eɓe tampinimo no fewi mboɗo sikki noon no waɗi hadi won eɓe jongueri probléme kamɓe maɓɓe mboɗo sikki so Touba ho wonno ayno Griezmann woppiɗe ha joni ɓe jaggi kanko waɗi ha Griezmann woppi sabu tottono ho brassard capitaine yehi ɗum ɓe jaggi kamɓe ɗum noon ɓe ndewire makko tan no mbaɗa mbatta te mboɗo sikki hande France o yinno fettude yaltini Dembélé en walla Mbappé en walla Doué en ala mo fiyata e aduna Mamadou Fall min so diwi kawdiral tataɓal walla gam hebde jonde tatoɓere nde jinmi ko garten e kawdiral ɗiɗaɓal timmal ha joni keddoto haala France Espagne ene fadano sanne saabu kiradiral hakkude Lamine Yamal e Dembélé alhaali ballon rekangue muñari rokkete ene ɓurɗo wawde fettude e toon to championnat ji Europe caggal muɗum yiyama France hawama Espagne le ko wanno e ɗiɗaɓal timmal euro watti eyyi sa ƴeewi no Espagne hawiri France ni aɗa andi joni yero mangara holliti wonde hakkunde France e Allemagne no Allemagne darori ni ko Allemagne fonno hawde kono ñanden kadi sa ƴeewi hakkunde France e Espagne ñanden France dañino occasion aji kewɗi sa ƴeewi ko wiyete réalisme ɗum tagno France hawani ɓe ganda kañum wonno Espagne go ɗiɗo gol noon kono sa ƴeewi kadi kono mbiruɗa joni joni ni hakkunde omo ganda kañum woni Yamal e omo ganda kañum woni Dembélé e Doué e hoore mum hay omo ganda kañum woni kadi no wiyetno kadi Benzema sa ƴeewi won hen aɗa andi won tolnoɗa e batte pijal so tawi a nanni e nder hoorema wonde an poɗɗa ko hollude hoorema taw wona collectif o ɗon sa renaki tan aɗa wadde pénalisé yande ma ko ɗum bonnani France yandeyam ina jiya ko bonnani ɓeɓe ganda kañum gon France naɓe kono sabu ɗum sa ƴeewi ɓe dañi hen occasion aji kewɗi ɓe dati ko heewi ko ɗo mo ganda kañum woni Lamine Yamal o holliti ko wawi kanko kono aɗa neɗɗo foof eno wawiri neɗɗo fof eno wawiri woni oɗo saaha ɗo tolniɗen ɗo Lamine Yamal hande ɗo tolni ɗo sa ƴeewi wiide aɗa waɗamo comparé omo ganda kañum woni Dembélé mo ganda kañum adimo kañum ɓuurimo ɓoyde e ko ganduɗa ko kañum woni batte pijal hande cikkumi ni ko Lamine Yamal dañi ko wiyete victoire saabu ɗum hande oɗo mo ganduɗa kañum woni Dembélé wonɗo fonno tolnade hande wona kanko hakkunde makko e Lamine Yamal sabu Lamine Yamal ɗo fuɗɗi ɗo ko cukalel kanko ɓooyi gonko suka yoro mbeɗa yiɗi gara gonko suka kono hande moni foof tan e saaha muɗum mataw ko hande joni ɗum ɗini saaha Dembélé yonti gonga hay sinno wona suka so yerodirama e Lamine Yamal kono no way foof kam haala balore kangue de yimɓe hewɓe mbi ko ene miiji sabu kanko hande loggi ɓuuri hewde so yerodirama e Lamine Yamal mate ngal kawodiral ɗiɗaɓal timmal Ligue des Nations wodata ko wayli e banggue wote ɗe so tawi woodi ɗo yinnoɓe wotandemo mataw mbayla jaɓɓal rokke yamin min sikkani valeur kange ma rokkire tan e match goto so tawi ko ɗum kadi ɓe dokku Cherki ko waɗi ko hay goto waɗani ɗum aɗa andi hay ɗo France hewɓe hen ɓe gonani ko Lamine Yamal ɓaade tubakoɓe mi famataɓe an ɓe mbi ko Ligue des Champions fuɗɗoto ko septembre ha mai c'est à dire lebbi jeenayyi ɓe mbi ɓurɗo hen wawde fettude ko Ousmane Dembélé kanko ɓuuri hen hewde ko marque e Lamine Yamal kanko ɓuuri hewde ko marque hitande nde Lamine Yamal so tawi kay ko kanko koko fota tottede yo totte Lamine Yamal so tawi ko wawde bal kanko ɓuuri wawde bal yimɓeɓe foof mais ɗum ɗon yonani so tawi ko wawde bal tan Zidane ƴettata ballon d'or lawol gotol nden maw ƴettu ɗum laabi 50 Ronaldo ƴettata par ce que football wona tan wawde bal ɓe ganduɗa yero ko mbiɗa ho so ɗum ɓe dawrduno kala gañiɗo Ligue des Champions foti gettude ballon d'or Messi ballon d'or jettiɗi gennawal o
hakkunde mum e Ronaldo wonno kañumen pododirtuno sabu ho waɗano rawane de Real gagné Ligue des Champions ɓe tottani Vinicius aduna fof haali wi wonde wona lawol par ce que Rodri mo ɓe totti ala ho ɓuuri wadde oya waɗani hande ne soɓe darima ɓe mbi ɓe tottata Dembélé waɗi gagné Ligue des Champions e Europe kala gagniɗo Ligue des Champions waɗi he wiyete décisif matchuji ɗi waɗi pari nde foti gagnede nde pieda ko wotande nde yontinde Dembélé tan yiya Barça gonga ni darima no moƴƴi kono ham Dembélé tan yiya ho nanni o ala kono ho waɗi ho nanni ho waɗi ho hay goto waɗani ɗum e aduna he ne wodi koɓe mbino Real rawane wonde jouruji mum kewɗi yonno e équipe ɗum wa usti point jum aɗa ɓe mbino eɓe jogui ono witeno haadi Carvajal eɓe joguino Bellingham ɓen kadi oya gagnade Vinicius sabu voix ji ɗi peccima hande ne ɗum heeɓi Yamal sabu Rafinha ha waɗi o e Ligue des Champions Yamal waɗani ɗum aɗani kanko ko meilleur buteur kanko e Guirassy ɗum noon kanko so woto yonti ma woto ƴette Yamal sikki Rafinha ni ko kanko hokka desewal wonde hay mi ɓeyda hen hunde hay wiya hay mi ɓeyda hen hunde mi ɓeyda hen hunde wiya ni ko cukalel ɓurɗo wawde fettude e Ligue des Champions ko Désiré Doué Lamine Yamal wiyaka so tawi an mawɓe ɓe a tawaka sukaɓe a tawaka wonno ƴettita ɓurɗo wawde fettude ɓe hande koɓe goɗɗoyani e Ligue des Champions ɓe goɓe kari ha demi final kono gañiɗo Ligue des Champions e waɗi ha heeɓi ɗon o on hambo mboɗo sikki wa heede yeeso mum garani noon kamɓe régluji mabɓe ɗi leerani soɓe jiɗani neɗɗo tan no jaraniɓe ni nanude hen penale mbeteɓe jetta Rodri ne jettiri ni walla Ribéry ne perdiri ballon d'or ni penale nati wali min ko kanko gonami ako kanko ñi ganduɗa ballon d'or no tokkirte ni ko ɗum foti ƴewtede sabu ɗum ko vote kay aɗa wawi yiide ganduɗa ko o wawi o ni gottanama mo beleɗa ɗum noon foti ƴewede eyo tedduɓe ɓe gaddi jiyande mabɓe e haala timmode nde hakkude Espagne Portugal min mbaɗi namdal faade e maɓɓe holi ɓe ɗi diɗɗi ɗiɗi ɓuri jogade mbawka nawde timmode nde ɓe garti kadi kawdiral ɗiɗaɓal timmal Espagne France Espagne keɗoɗen ɓe garten Guiɗo Hussein Dallo e Dakar e hakkunde Espagne e Portugal nene yiyande meɗen ko final e ñaaɗuɗo sanne e fay final coupe du monde milata yalli ene ñaaɗa hewtoɗo final e Lamine Yamal kañum e Ronaldo hakkunde ɓiɗɗo e bamum Ronaldo no wawi jibinde Lamine Yamal oɗo saaha Lamine Yamal ko kañum yonta e football hen oɗo match o wuulan jaw hokkuɗen favori ko Espagne o wawi fiide Portugal saabu ɗen jii Portugal kamɓe Allemagne vraiment Portugal tampi no fewi ko Espagne kañum fi ɗum wonono France e mbadduji laaɓuɗi mbadduji hewɗi football laaɓuɗo talam ɗum walda e tuude fe Espagne ƴettata coupe o Lamine Yamal 2-1 Zendal holto pawɗa wiide Lamine Yamal e Ronaldo ko ɓiɗɗo e bamum wona ɓiɗɗo e bamum de piggal bongal woni ko Espagne fiyata Portugal score so lawbiji ɗi pamɗata ɗum neɗɗo fof ne andi ɗum hande heɗen kaala ka fate Ligue des Nations caggal de jiiɗen France Espagne ƴetti polgu caggal de jogui football mo gandanɗa waktu mum wona hombo jogui sas kadi tigui hay si woni noon France mbo jogui Kylian Mbappé Dembélé France ko équipe mawɗo dariɗo kono sas o ko Espagne yahari ɗum woni sababu Espagne fooli France ko équipe mawɗo Espagne fim ko 4-0 o wi ko arti 3-4 Espagne ɓeydi woni 5 non France kam laaɓi ko équipe mawɗo omo dari équipe poɗɗo ni waɗe mone 4-0 ara ha 3-4 ɗum ko équipe mawɗo wawi wadde ɗum kadi sa ƴeewi hay final coupe du monde contre Argentine ko noon France vraiment kala piiɗomo foof fi équipe mawɗo kadi Espagne ma aro hay ngol lawol jogui chance tan ko noon vraiment match o weeli eyo match o weeli tedduɓe ɗum woni jiyande moɗon on jettama e heɗogol mon lobbol ɓe garti e gueɗel France Espagne min kaali haala muɗum mataw en jawtat e timmal ngal Espagne Portugal kirodiral hakkude Yamal e Ronaldo ɓiɗɗo e bamum mi andawol mbiɗo noon mbiɗa sikki ko senital ngol woni arandol somi fuujaki ɓe ɗiɗo ene potta e kawodiral Lamine Yamal noon ɓuuri hedde cukago haali ɗum ko suka o woni ko e yonta makko yonta Ronaldo ɓennima Mamadou Fall
gonga yonta Ronaldo ɓenni min sikkani kirondira ne wona hakkunde Lamine Yamal e Ronaldo ni sabu ɗum sa ƴeewi hande omo ganduɗa kañum woni Cristiano Ronaldo kala ko wawno ko e batte pettal haysno ha joni wonko wawi kono eɗen jaggi tan wonde kanko hankadi o nayi wona naywde ni kono ko fate carriére makko o wonan ɗo henna pour wiide omo hirondira e sukaɓe sabu ɗum sa ƴeewi championnat mo woni hande ko fat watta toon ko kono noon mo jogui ko wiyete expérience ɗum noon saabi sa ƴeewi hay ñanden hakkude mabɓe eɓeɓe ganda ko kañumen goni Allemagne naɓe no yaltiri hen ni kadi ina hollita wonde ha joni hay surtout tawi o fayi e mawgu kono ha joni wonko heddora kono noon min jaggumi tan ko hande Espagne ma addu ko ganduɗa ma hollita wonde kamɓe koɓe sukaɓe e kadi cikkumi tan ko ɓeɓe ganda kañum goni Espagne folata Portugal naɓe so Allah jaaɓi Espagne folata ɗum woni yiyande heeɗi hewɓe de hewɓe jejjittu ɓe mbi Portugal hewɓe jejjittu actuellement ɗo tolniɗen ɗo pour ɓeɓe fettude e aduna he so tawi he jour uji équipe wiyete aɗa andi Yamal en kañumen Allah rokki ɗumen mbay hono Messi en ni walla no Pelé en walla Zidane banoy kono so banggue équipe tan Portugal no jogui he jaabori Espagne hay Espagne he tiiɗi ho foof sa yi Bukayo Saka nde Arsenal hawre Paris nde Nuno Mendes haɗi ɗum yiide bal o Nuno Mendes no wawi jaggude tampinde Yamal eɓe jejjita Neves en foof eɓe jogui jour uji ganduɗa hande no mbawi darade par ce que ñande piita Allemagne de hewɓe paɗano ɗum eyo Portugal no wawi ɓettude yimɓe ne won ɓettere ne wawi wadde yoro ko raɓɓiɗi tan no yawiri tan an holko jiiɗa e ngal kawdiral hande timmode hakkude Espagne e Portugal kamɓe ɗiɗo nandi football te kawdirol maɓɓe muusat tan mbeɗe wonno stade 2018 coupe du monde ɓe mbaɗi 3-3 mon fof loggi bituji tati e ko Haruna wi ko gonga sukaɓe Portugal ɓe moƴƴi o haali joni Nuno Mendes João Neves Vitinha en kamɓe fof hay goto maɓɓe heɓani taw duuɓi 25 ko sukaɓe forɓe yiyama ɗo e Ligue des Champions no ƴettiri kanko Nuno Mendes Mo Salah o nanni jiifa makko kono wonata ko weeɓi wonata ko weeɓi wadde tedduɓe en timmintu haala Ligue des Nations garani Afrique sabu e oɗo saaha mi haali ɗum nane kawdiri cihilagu ene mbaɗa Sénégal Côte d'Ivoire Mali Burkina Mauritanie fof petti Côte d'Ivoire Mali kam koko kawa Côte d'Ivoire hawi ɗum ko Nouvelle-Zélande go e ɓolum Mali kañum ne hawi ɗum ko RD Congo RD heeɓi gotel Mali heeɓi ɓolum Niger hawi Gabon hono noon Mauritanie kañum ne hawi Centrafrique Burkina hawi Zimbabwe Cameroun ne kawdire kewɗe mbaɗi eyo holno jiiruɗon darde diɗɗe ɗe ha tengti e Mali Mali miɗi sikki hol gonɗo toon kadi hol elto maɓɓe kadi woni toon ko Thomson Fit gonnoɗo Gambie gonnoɗo Gambie o eyo ko kawaɗo de ko kawaɗo ɗum mareni moƴƴi diɗɗal ngal darde makko hande sabu eɗen gandi so ɗe kawdire joofi mbiɗi sikki koye kawdire éliminatoire coupe du monde faya ɗum woni lewru jeenayo ɓuuru mari an kadi hakkillaji ene mbawi deeƴe ay wattu juin o mbo jaggi tan neɗɗo wawa jaggude hen ne juuri wat anda ha arata o sabu ko to woni ɗo to woni wona ɗum to woni ɗo ni tawi fettoɓe fof ɗum gawni fin de saison no tampi hewɓe hen ni jiida arde sabu gañande ne keewi hen ɗum waɗi soɓe pettani a yiyat andat wonde ɓe tottirani jogui ho foof ko wiite wadde 100% o hewɓe ɓe mbatta ɗum ɓe gañto gañade ɓe jiiɗi yaade he vacances to ɓe tolni ɗo hakkillaji vacances woni hen ɗum noon sa addi matchuji ɗi juin balɗe tati e nayyi fof petta haɗa tampina yimɓe tan ɓe poti yewtade calendrier o matchuji amicaux ɗi mbatte hedde mois de mai en no adan calendrier o wano ni juin mbaɗa joué match éliminatoire goto walla tati ay won hen ƴettani vacances par ce que rawane juin o ɗon de tolliɗen ɗo hen e rawane nde tawi himɓe pette éliminatoire coupe d' Afrique matchuji ɗiɗi puɗɗi jeehi vacances lewru walla semaine aji tati puɗɗiti ngara ɗo haadi nana puɗɗiti yahoɓe coupe du monde des clubs hen poftata a yi Espagne boyani équipe aji yahoji coupe du monde des clubs ɗi ñaguima club aji fo Espagne fo jabba so tawi ɓe jeehi ha hedde demi finale
bete championnat no wasa fuddade 17 lewru août kono nawe ha nogas e nayi ɗum fof bete mbawa foftade par ce que mboɗo sikki ɓe jaggiri tan fettoɓe hankadi hono robot ji machine aji maɓe mbarfi ɓe janane terre yoɗo so diwi mi heeño saabu ko keddore ɗen kewani Sénégal ni hawdiri e Irlande ɓe teldu en duttoto e Saliou Dia hokka en yiyande heeɗiɓe ɓe saabu wonko ɓe kaali hen garen hakkunde Sénégal e Irlande entraîneur o ko haaro wino ni o fono wadde premier mi-temps jouyi o waddi ko woɓɓe jouyi ɓe mbaɗa mone 1-0 deuxième mi-temps ari o jouyi ne ancien ji ɓene gandi lawol ngol mbaɗi feere loggeki sa yiɗi addu sukaɓe ko ni mbatta ɗo joni noon ko ni o fono continde o wadde mabɓe noon mawɓe ene camiri seeɗa ha no sukaɓe noon ganda dengiral ngal sa ƴeewi premier mi-temps o ko sukaɓe ɓuuri ar toon ganda lawol ngol no feewi ancien ji no gari nde Ismaïla Sarr 82 minutes waɗi égalisé loggi e ni vraiment ne moƴƴi Nigéria ko ni wano nden Sénégal Irlande heɗen cikki Sénégal waɗi match mawɗo kono noon ma serto Sénégal Angleterre par ce que pamen Angleterre no ɓuuri dara Irlande ha paari tawi ka football ka jiiɗen ko waktu ɗo Angleterre mbo ɓuuri dara Sénégal no feewi haysi woni noon ko match amical kono en coyni kam ka Angleterre woni polo e on jarama tedduɓe Sénégal Irlande eltowo ɗon ɓe mbi Irlande wona diɗɗal ngal ganduɗa kam eɗen ponno teldudemo maro eɗen ponno hawde ɗum kam no way foof kono sukaɓe dartima Ismaïla Sarr kam mbeɗi sikki hay kawdiral cakkitigal ngal ko kanko yaltinno en Sénégal kanko logguno hande no jiiruɗon eltowo mate omo no waɗa progressé mate omo e golle makko oɗon jii omo yaara yeeso amma eyyi Pape Thiaw cikkumi wonko ƴewatno e ngal ɗo pijal pottal wonko yi hen kadi saabu ɗum so wiyama ko coftal ɓalli ko fati ha joni e pijal ngal ganduɗa ko pijal sehilaɓe ɓuran ɗon noon wonko ƴewanno ko won sukaɓe hewɓe ɓe ganduɗa o noddiɓe ɓe gaari ɓen sukaɓe noon wona wadda o fawɓe bang ma o ƴeewaɓe holko ɓe mbawi toɓe mbawide kadi ko haali ko mbiɗa ko sukaɓe ɓe ɓen naati mataw e dawal gadanal ngal cakkitigal ngal o nanni mawɓe ɓe nayeɓe wonna nani mawɓe mawɓe nayeɓe ɓe mboɗo sikki ɓuuri ɓe wawde ɓe ko so wona Ilimane Ndiaye mataw so jaggama e Habib Diarra mboɗo sikki e jaggumi ham min hettiɓe ɓe woppi ɗon ɓe Gana Gueye en Koulibaly en way noon match Angleterre o fewjanta kanko Nicolas Jackson foof Mendy en foof o woppi ɗumen kono noon min mboɗo jaabi no waɗiri ni saabu an nodduɗo yimɓe ne gara tan pawe banque pettata ɗum ham alana hoore sa yiyani ɓe nder terrain nde ta ayi e o match yimɓe jii mbaɗuno Mendy ni match jawtuto hen moƴƴi noon feewi kono e ngol yiyani haydara Crépin Diatam hollimo natti wawde fettude milieu de terrain saabu ɗo fayi ɗum ɗo yiyani haydara mboɗo jaggi noon won hen ɓen mawno markude no wiyete markude point ji ni waɓe no Sima en walla mbaɗono Ablaye Seck ni mbaɗani ko poti wadde ho mbete no daña place équipé yoro no yawiri ane holko woni konngol ma e ngal kawdiral Irlande Sénégal ene hani fettude kadi Angleterre ko mattiti hilagu et puis ko fin de saison gasi koma poftina ɓeɗo de contre Angleterre équipe aji fof ko noon watta hande on jii France ko équipe kaso addi wonno ɓeɗo ɗoɓe piya hakkude mabɓe Espagne wona kamɓe pittide hande ne woodi eyo tedduɓe mataw waktu o koko ɗiɗimin tan timminiren haala basketball Africa League saabu dawol cakkitigal ngal ene woni e wadde oɗo saaha to mi haali ɗum fuɗɗima ñande aljuma toon to Afrique du Sud hande noon woodi kawdire baɗɗe mbeɗe sikki hande ko eɗo saaha Al Ahli ne hawdira e Creole Star ala on gasini sabu ko Al Ahli mo Tripoli heɓi kaw oɗo saaha kawdiral baɗowal ngal ko hakkude Al Ittihad mo Alexandrie e Fous mo Rabat ko Al Ittihad noon heedi yeeso ewa kawdire goɗɗe mbaɗi ɗe ñalaɗe min keɓata artude hen mataw yontere arore mamin gartu hen no ɓuuri yaajude inchallah mi hokka on tan mbaynodiren mataw ngol kam en keɓatani wadde tour de table no gownoɗen wadde ni
min jetti mon heɗogol mon lobbol min jetti heɗɓe karallagal ngal tedduɓe on jarama haalet arore